musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. Sondaneri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere fenjayi ɓatake bindaɗo mawbare 19 jolal hitande ujunnaje 29 ɓatake men fati koye carika rendo. En puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima, min juurimama, min ñaguimama du'a min duwanimama. Enen kala en denti en mbi alhamdulillah, jetti Allah. Alhamdulillah, baron jari bongal subaka ni fulɓe mbiyanno sa wulni ndiyam guddam ha wuli a waɗi en kafe walla nden wonno ko subaka law gila hedde daade gadane nana boɓini dilla. ɗum tagui mawɓe men ne jogui duwaw goto yo jam wal ha boɓi dulla unude jaabo. jeyno sababu yo jam wal ha boɓi dilla unude jaabo ko subaka law ɓe gummotono ɓe guna kafe gulɗe jaw ɓe pewna ɓe cigga ɓe gulna ɗe so ɗe ciwama ha gasi cuurki jaltoki e nder kafe ki ko ndin woni bongal subaka. mawɓe ko yaranoɓe kafe ko haaloɓe kono ko yeroɓe kafe ha hande. Alhamdulillah. ɗum noon mbar on pini bandiraɓe musidɓe tedduɓe taweteɓe nokkuji men ha e koya ha diaspora o kala yo jaam Allah ñallana en nanen jaam enen kala gonen e jaam ya rabbi. Actualité goto tan mo garaten hade men yettade yewtere men buuɗalirmede ko actualité mo leydi Sénégal. goto o tan ko fate sumgoji leydi ndi. eɗen gandi wonno ko he cenkiñande alende ko nden ɓiɓɓe leydi ndi Sénégal jaltuno ngam suɓoyade sarɗiyankoɓe men sarɗiyankoɓe leydi Sénégal jogorɓe jooɗat toon to suur sarɗiji ndo leydi Sénégal. ndi ha bureau ji ɗi kala guddi résultat ji ɗi puɗɗi yaltude nde wonata 21 heures 22 heures hono no wano woni sumgoji jawtuɗi taw ko présidentiel hono noon tan refti. taw hankadi ni moni kala andi ko dañi andi ɗo fayi koyngal muɗum. ndin jencudi noon ko ñalawma alarba janggo 20 lewru novembre sanga 10 heures so haaji Allah yaltata ha laaɓa ha wiye ceer moni kala anda no foti jogui to banggue sarɗiyankoɓe kono nder limore oɗo saaha wonande landa Pastef
ene yetti temedere capantati ko fawi sarde yanke so tawi fof ko temedere capanɗe jeegom e jeeyo firti ene gasa hande o ko kamɓe jeeyi suudu ndu koɓe mbi eyi ko ɗum yahata koɓe mbi ala yahata ɗum noon neɗɗo sa yiɗi dañde e mum felore rokku ɗum ha timma sa rokki ɗum ha timmi so moƴƴinani pela ɗum kono a rokki neɗɗo seeɗa a jaggi ko ɓuuri hewde a mofti janggo jaam so boni a felata jomum konngol men konngol uddude kumpital men e ɗemngal wonande pular taw kadi ko oɗo hen kabaru goto tan jiɗɗen rokkude hettiyankoɓe yewtere buuɗaliru mende ɗum noon joni joni so haaji Allah rahman yewtere men buuɗaliru mende ɗen calmina ɗo hen giɗo sehili neniraɗo jinnaɗo tedduɗo bawɗo yidde jiɗɗo gonga e gonga woni nene Khadijatu Koulibaly ha to Kerma Sar guurɗo to États-Unis d'Amérique baɗɗo jillu mum hande gonɗo e foftorde mum to Dakar lamorgo leydi Sénégal mi salminima ko moƴƴi mi salmini galle o e ɓesgu o e enɗamɗam e bandiraɓe ha to lappol ma Mauritanie ha garta leydi Sénégal kala yo Allah reene ko heewi tawno yidde ala frontiére neɗɗo ne daña duuɓi temedere yiɗa jaarowo e duuɓi nogas neɗɗo ne daña duuɓi capanɗe nayyi duuɓi capanɗe joyyi yiɗa jaarowo e duuɓi ɗiɗi yidde ala keerol nde tawno woni ko mbaɗata tan daña baraji ko yidde yidde neɗɗo ene heewi baraji anje neɗɗo ene heewi bakkat nde tawno ko en yamiraɓe yo en jiɗodir ko en haɗaɓe añodirde nde tawno gañgu ko gueɗal seyɗane ko on gaño añño baba adama ha yaltin ɗum aljannaje ha enen ngal eɗen leptoɗo ɗum ɗon ngun ganju so gasani men ma riw en sogga en ha nanna men e halkare yidde ko ɗum woni hakkude Allah subhanahu wa taala e annabi sallllahu alayhi wa sallama nden yidde noon ko nde layi ko nde woni yidde ko nde woni jaam nde woni cellal cellal ko yidde ko dafeɗa ko foof sa yiiɗi giɗoma tan sa yi giɗoma a foofat a weltoto ko cuniɗa ko kala sa yi giɗoma tan a feerat a weltoto ɗum noon yidde ko comprimé ɓurɗo mawnude comprimé ji yidde ko safrata ko hunde nde ganduɗa ala ko wawi safrude ɗum haydara nde tawno yidde ko hunde mawde tinnoɗen e gilli teddinen yidde pasnoɗen yidde kormoɗen yidde woto gaybinen yidde gonga Yahya Ndiaye wiyata yidde bonnetaki yidde bonnetaki kala bonnuɗo yidde anda yidde kala bonnuɗo yidde ma yidde rutto hoyna ɗum saabu yidde yiɗa hoynede yidde yiɗa hoynede yidde yiɗi ko teddinede yidde yiɗi ko heptinede yidde yiɗi ko andede ɗum tagi eɗen kewide kala saha yidde Allah tan andi no wayi mboɗo andi kam ɓawlani luuɓani siccani ɓorowani tene kadi nandani e hunde weddetede so wona mo anda yidde ko hunde teddude ko hunde jalbude ko hunde lerɗude ko hunde nurɗude ko hunde jalbude ɓuuri jalbude hay marjano yidde taga koye aljannaje tagui ɗum ko Allah kono kadi fuɗata koye nder ɓerɗe yidde ko hunde wahlore neɗɗo ha watta ɗum neɗɗo moƴƴo watta ɗum neɗɗo kecco ɓernde gañgu en yaaha wahla neɗɗo ha watta ɗum jorɗo ɓernde kos hay gongol siwata yidde yo Allah yen men ko woni yidde yidde gonga e gonga ne sogga ha nanna yimɓe aljanna yiɗodirɓe tigui rigui gonga e gonga aɓe jaahaɓe noon ko fewde so goto fewani walla goto yalti aduna walla goto ñawi ɗum noon hunde wotere nde dañata tan daña baraji ñande kala ko yidde tinnoɗen e yidde yo Allah rokku men yidde yidde ko hunde mawde tinnoɗen hen no moƴƴi kala jiɗɗo men to woni emo jiɗɗen to woni min calmini min juurimama min kettini yidde ma min gandi yidde ma min gandi korsa ma yidde wawa wonde so wona yidde tan yidde wonat tan kadi yidde ko yidde tan kadi neɗɗo wawa wahlude yidde watta ɗum goɗɗum yidde wonat tan ko yidde yidde ne soomi gueɗe kewɗe nder heddoto noon ceerno Sama so gayni haala ka laaɓi neɗɗo so yiɗima gasi ko an jogontomo ko heddi ko jiiɗe nanɗe e noppi e foof gasi nde tawno yidde ne haɗa yiide fulɓe kaali gayni yeddata ɗum komo anda yidde woni yeddata felwere ne muusi walla muusani tan ko meeɗa felwede
ñiire ne muusi neɗɗo ronki ɗanade ne fawi jungo hunuko ne wulla ne luuka ne yahani hayiɗa haynande ha kaalowo an cikata won koye fijje jalde a meeɗa dañde ñiire musande tan walla felewere kala ñande meeɗa dañde ɗum ñande wonde so won gonduɗen ma wi ɗum baaba par ce que gandata koko musanɗa ko ɗum noon yidde ko hunde mawde saabu sen jii rewɓe hen saji marɓo e ɓiɓɓe mabɓe jiiɗa hayɓe meme ko ŋattiwere lebbi jeenayyi sawde ŋattiwere nde ko mayde jumniya hayya mayde kono so jibini alhamdulillah gilli mawɗi naata hakkude e ɓiyum an baba noon mbiya saɗa gaƴƴo aɗa haɓay on ɓiɗɗo o jaɓata ɗum o jaɓata hande o jaɓata janggo ɗum noon firti ko ɓiɗɗo ene loowe yumma no fewi nde tawno koye mum hoɓɓita yidde ko hunde mawde yo Allah yeɗen yidde ya rabbi ya rahman yewtere men buuɗalirmede hande heewɓe ɗaɓɓi en yo en tinno garten e ɗannungal seeɗa sabu ɓe kolli ɓe teskima ɗeɗo henna ɗiɗo dumunnaji eɗen gaddoɗo hen jewte ɗanniyankoɓe hakkillaji mabɓe kala ne keeɗa hen yewtere hakkude meɗen e kaw Haruna ha hande hakkillaji hewɓe ne keddi hen donki nattude wawde heɗade nde tawno so keɗima wonko miccoto ko heewi e woni hen kadi kolliti yewtere yawtude heccanki nde nangi ɓerɗe mumen ha kecciɗi ha mbamni gonɗi saabu ɓeɗo sagataɓe suusɓe sasɓe yaltoɓe tene jaltita koye buuɗi seeɗa piyo eɗe maaje ɗe ceene e nokkuji kala ngam ittoyde joote gacce kono noon eɗen keɗo e kala saaha koɓe kalata ko ɗanngal ko hunde musde ha ganduɗa neɗɗo kala ko haali ko suuɗi go ɓuuri heew saabu wonko wawi haalade nano e nofuru wonko haalata ko ɗum a moftat ɗum ko an jeeyi mawɗo goto nayejo o wi sar mboɗo wawi waddude e ma yewtere kono mi nayi mi yiiɗa danam feeña mi yiiɗa haydara ndeyam kono somi haalnima ko guurmi e ɗannungal ko jiimi e ɗannungal gila mi yaltani leydi am ndi ñande koccumi sak darimi e demar galle nenam rufi ndiyam e pele am garmi ha demar galle jiiƴimi e makko dokkumomi jungo nano e nano baba yiili hoore woyi min donki salmodirde o rumti ɓe ndumti jolmi e saret nayimi ha e kallu ɓaleejo ƴettumi werla tomboyimi train geƴƴi kam ɗon ko ɗo caɗele kefti kam kala ko joguinomi koye o train wujja ha laaɓi to banggue haalisam kono kadi ngol lawol ko bongol ñanggugol ɓurgol hamnade o haali hen ko heewi ene gasa noon ma waɗoy saaha goto gartoyen hen e enen tan ko gonga kaw Haruna haali kono kankone de ko haali ko ne ƴaggi de aha woni yimɓe ne gooti Allah ne waɗi ɓalli he tan ko noon ɓe mbayi woni yimɓe kadi ne gooti Allah ne welni ɓalli ɗi tan haadde ɓandu noon wona joomum hanni ɓandu mum welde ɓandu wona joomum welni ɓandu mum ɓandu kadi ne waɗa kata tan ko joomum memi kala ko ni wayi aɗa fina subaka tan ko memɗa kala ñalla samde ñalla helde weeruji téléphone aji yande buɓɓade hankkadi ni ɗum ene waɗa ɗum fof noon so heftima neɗɗo o holno waɗata e holno yarata neɗɗo yo andu hoore mum andu hoorema ganda ko woni ɓandu ma ganda ko woni ma saabu woni yimɓe ne goodi soɓe pini subaka toni lesɗi cinñi ñande hen ɓe kaalat kono ko haala belka so tondu dow ndu siññi ñande hen ɓe ñalla ko dugdede woni yimɓe ne goodi so buhal mabɓe maji walla keeci walla ɓernde walla naggam wonko teskini e nder ɓandu mum woni yimɓe ne goodi soɓe pini hande ɓe piniri dani henna ɓe ñalata ko helde hunde kala ko mem ñala ko helde ha hiira ɓe pinata ko pewani ɗum foof noon neɗɗo yo andu hoore mum a ƴettat fodde lebbi ɗiɗi aɗa jangga hoorema a tesko gila to banggue ma an gonangal ma taaridi ma ñamde ma yarde ma ko ñamata ko ko ndendinta ko holno waɗanma ɓernde ma nde
fof janga sa jangi tan ma hippu deftere nde hoore ma ganda hoore ma a wonti docteur hoore ma ɗo sa andi ko habre woni arde ma faye tikke mbaɗa stop dartu sa andi ko ɗum ɗo hen jogori jeemade ma ƴeewa feere wonde wona hankkadi ni a jangi hoore ma a andi hoore ma neɗɗo fof ene jogii hattan wawde andude hoore mum min mboɗo andi hooram somi fini mboɗo weeli mboɗo andi so mboɗo metti mboɗo andi so mboɗo weeli ha weeli kadi mboɗo andi ko ɓeydoto welnude ɗum so mboɗo metti kadi mboɗo andi ko ndentoto woto ɓeydade mettude wonno jiirani mboɗo andi ɗo tan e heure ɗi walla tati ene wawi mi mettinoya mi rento ɗum wasa wonode mettere ɗum tagi noon ko andude hoore mum andude hoore mum ene jeeya mboɗo jogii caɗele to banggue communication haala mboɗo jogii caɗele to banggue communication haala mboɗo heewi haalde hami gayna haala ka waɗa accident ji bonɗi oɗon tesko ɗum guila to banggue dawriyankoɓe so en jii politique sénégal o wonande orgal sumgoji nde fuɗɗi nde won goto mbiyeteɗo Abbas Fall nde o haali haala ka waɗi caɗele caggal mo nimsi hewɓe nimsi haala he nde wiyata koccu e jaseji e laaɓeje aɗa andi ko haala aɗa woni leydi te aɗa woni tête de liste e nder Dakar jaltina ɗin konnguɗi aɗa andi Tahirou Sarr kamɓe mbi d' abord kala ko wawi wonde ko Sénégal kala ko wona Sénégal kamɓe gondaka ɓe kaɓoto ko hoɓɓe tan ɓe kaɓoto ɓe gañi yiide leydi ndi tenti hoɓɓe aroɓe leydi ndi ene gona ɗo ne jibina ɗo a yii konnguɗi ɗi o yaltinta ɗi waɗi ñiŋoje kewɗe te ne rokkata jomum fartaŋe rokkata jomum andede rokkata jomum yiɗede ɗum ɗo kala jomum ɓeta hoore mum ɓeta konnguɗi mum anda hoore mum anda min wonno kaldirami mboɗo wawi haalde mi haalay hoɓɓe taw musani mboɗo jogui no kaldiranmi e hoɓɓe taw musani mboɗo jogui no kaldiranmi e hoɓɓe no mbaddiranmi e hoɓɓe taw musani hol peeje ɗe mbaɗanmi ha hoɓɓe mbawa wurde e leydi ɓe mbaɗana gartam leydi ndi woni ɓe ɓeyda leydi ndi ɓe ɓesda leydi ndi hono comme sa yeehi ko wayno Gabo nde ɓe gandi refule fotani won sabu aɗa andi nden wonno ko Gana wonno nden kala mo ene ɗanno ko Gana nde Gana haaɓi waɗi refule anci hoɓɓe riddi ɗumen Côte d'Ivoire nden andaka uddirde muɗum ha yaaji jaɓɓi hoɓɓe ngari ha naati mbaɗi bitikaji jooɗi mbatti yobde hen impôt ji mbatti yobde hen séjour mbatti yobde foof leydi ndi udditi yeehi Gana yani heftima hakkude Congo e Gabo ɗen gueɗe kala kala ɗo jiiɗa buubi tan wonko woni ɗon so ala ko woni ɗon mbuubu wonta ɗon joni noon kala ɗo jiiɗa hoɓɓe wonko woni ɗon wonko nayɓata ɗon so ala ko nayɓata ɗon ala ko nayɓata ko noon ko ɗon mbawɗa kadi ɓeydude nayɓugol ngol ha woda ko woni so wiyama hande États-Unis d'Amérique ɓamti ɗum ko hoɓɓe sa ƴeewi no foti hande hoɓɓe gone leydi ndi koko jillodiri ala jiyaɗo hen ko yimɓe fof ndendi leydi ndi ɓayde ko yimɓe ndendi leydi ndi moni kala ene yoɓa impôt ne ɓeyda leydi ndi ɓeydoɓe leydi ndi so jaltinama leydi ndi ustoto joni noon so tawi a joguima wone systéme konnguɗi yidde riwtude ɓe e riwde ɓe sa renaki joni ko ɓeydanno ko usto ni way joni noon to banggue haala sa mettin sa welti so gonɗa koye haalde radio walla e télé walla e WhatsApp wawi wonde kala ɓeeta haala ma ganda wonko kalata ɗum ne wawi addandema an fitina ganda wonko miijotoɗa ene haalo wonko miijoto haalotako ɗeɗo gueɗe kala neɗɗo o jangga hoore makko
komi koɗo mi ari komi koɗo kosameje gaddama siwuji gaddama ñiiri kosam addama ñebbe gaddama tew addama liɗɗi gaddama aha reen hoorema de so tawi reeduma wona tindu reen to wiɗa renndina wona ñameje walla wona jarameje sino reeduma muusa dogueɗa reedu wiya ko o koɗo de hamni o koɗo de yaltata duus andu hoorema saɗa wallodiri ɗannungal tawol subaka law reen to yarde diƴƴa heewa walla ñamde wona ñamde lerɓude saabu koye oto jolata aɗa ɓitti e nder oto hono otoji men ɗi mbayni wona auto ma personnel saka sa natti famde hoorema gaara jippoɗa nata hay ladde nata hay soyde kumta haajuma garta so tawi a yettaki ɗon mbaɗa kono mbami ni jolta ko otoji ɓittuɗi a ɓittodirta ɓittuɗa ha nder reeduma ne ŋuura saabu ka piiɗo ha ko hanki jamma ha lerɓi walla aɗa fawi hen jiwuji ha tekki pina aɗa fayi Dakar walla aɗa fayi Bamako walla aɗa fayi Nouakchott walla aɗa fayi Banjul aɗa fayi Bissau bandam rentude ɗo kala ko heftima an heftini hoorema walla ngara hay nokku oto gara tan mbaɗa e tew tut ñappoɗa e woni tewuji ɗi a anda saabu woni tewuji moƴƴani tan cokkoɗa e majji piya hen tan ha moƴƴa pawa hen kadi kosam saabu eɗen ñewoni hen pawen kosam a tan jola e oto ya ha ɓooya tan ndeeƴa gona e warñude saabu reeduma ɗum koye kono ƴiwnude ɗum woni koye heɓade tene ɗo ɓittiɗa ɗo wona oto darima tan a naati soyde ala ɗum ɗo foof neɗɗo yo janggo hoore mum reedam ndu wona moƴƴuno no feewi paami koye ɗannungal otomi hebbin jaram saabu somi hebbini jaram ne wawi mi taaro ko heewi walla so won ñamde ne ñamanmi jamma ne wawi somi fini subaka reedam ndu dilla walla woda no wayi ganda hoorema min ni mbami so mboɗo yalta yomi yaa taarode taw mi tirbiso hooram hade mi yaltude gallam kono won jooɗo ha hunde jour tan ɓorno wutti mum tan pentira hoore mum tan yalta yaha woɗɗoya tan ɓuuƴe taare walla goɗɗum hefta ɗum ko an waɗi hoorema andu hoorema neɗɗo ko neɗɗo an neɗɗo o ko an janggata hoorema paɗana hoorema keblonɗa hoore maɗa ɗum woni andude hoore mum andude hoore mum ko hunde moƴƴude caaf mbiɗen ko cari ka rendo jiɗɗen artude seeɗa ko heewɓe ñaagiɓe men yo en gartan ɗumen e caɗele ɗannungal ɗo kaalaten ɗannungal won ɗanniiɗo ñallowo wayde waala wayde ɓooyi ladde ala ko gasi hitaande kala heɓlo mi renndina haa wona biyam mi ƴeewa hami daña hay soko wolis mi ittana comci seeɗa walla gude seeɗa banndiraaɓe rewɓe ko heddi ko mi heɓlo mi hoota nde biye o renndata taw kalkalisal kadi o ñaamti haa laaɓi omo ɓeydo ɓooyde sahaa o ne ɓeydo sattude omo ɓeydo ɓooyde ko dañatno ko ne ɓeydo ustade on ɓeydo ɓooyde oɗo bitig mo woni ono ɓeydo ustade aare leydi aɗa waɗa takalte pilta e leydi ene satti ko dañata ko heewani gonɗa koye wadde takalte pilta ha dañƴa bitigel tugsel walla dañƴa place jeere walla dañƴa poste gardiennage aɗa reena demmuɗe galleji walla liggoye société ji walla wonti businessman ko mbiyata laggu ko ay wonde kala a dañi a udditi ene ɓeydo a fuɗɗima fi tuufeje a watti neldude hirande bottare e kaccitari woni a watti neldude ration alhamdulillah lewru kala aɗa nelda ko sooda maaro ko sooda nebam e ko yara jeere sa ala demowo aɗa sippire hen duuɓi tati kala walla duuɓi nayyi kala walla duuɓi joyi kala walla hitande kala saha o no waadi aɗa yilloyo gendima ngara tawa cuddiɗo ma guiƴe en bande en gonda e mabɓe lebbi ɗiɗi lebbi tati lebbi nayyi woni hen ne jaaha lebbi jeegom ɗum kalɗen wadde ko Afrique ɗannotoɓe Afrique ɓe jomum rutto kadi hoota arta wonta e bitige
on saha aɗa wawi seeɗa aɗa yiya aɗa watta mahate aɗa waɗa woni gueɗe ya ha ɓoye puɗɗoɗa teddude saabu joom suudu ma walla suddiɓe ma ɓesni dañi ɓiɓɓe nayo ɓiɓɓe joyo kadi galle o miñi en nanɗon woɗɓe nanɗon gona focciɓe hankadi ni sac maaro natti duumade bidon nebam natti duumade dépasse mo dokkata natti yonde wondi tan ko dépasse bottari hirande yaltata hen hirande hankadi wontata ko kala jontaɗo ko kañum waddata débrouillé ɗum woni rendo men ko ɓuuri hewde rendo men a rokkat dépasse so joomum yeehi sooda mbarudi sooda goɗɗum so tawi arti ala ko heddoto haydara so wona ƴeewa hirande haako noflay guerte en ko yadata hen likon jorkon en haako ko joomum sippirta hen ha dañan ɗum hoore mum ɓe rewɓe kadi ko jambareɓe worɓe ɓe ɗannima en nelde nation kono kadi rewɓe ɓe ne ɓirta warñede ene ciggito e ceguineji mumen e juuɗe mumen ko mbaɗiri hirande ɗum ɗo kala hande ene nder rendo ngo ɗonne kadi ko toɓɓere yanje saabu hande wonɗo debbo final tan ɓetane gawri walla maaro tan denkeɗon ko heddi ko fof ko an ƴewata leɗɗe ko an ƴewata saf o ko an ƴewata kene moƴƴino bottari walla hirande ko an ƴewata isiraɗo wondaka goɗɗo gorko wondaka fini ɓeti maaro denki yeehi bolol muɗum ɗum ne kadi hande ne heewi rendo ngo ko mawɗo debbo o jogui kelal caabe woni caabe magasin o so fini wo ɓetanma an jontaɗo wo denkaɗono ɓenno yaaha noko ñamira foof ñande hen de ko ñamete tan ko debbo o holñoto e ceguineji muɗum ko waɗi e maaro he ɗum ne woodi ko debbo o holñoto kamɓe ɓe mbayi kono magiciji ni kamɓe rewɓe ɓe kono hayanaɓe hunde ni so temeɗɗi dokkata dépense so temedere so temedde so temedde joyyi no san dépend no waati so joomum yeehi jeere soodi liɗɗi soodi sewo sewo gayni heewi heddata ko hedde temedere walla capanɗe sooda ha ko arta ko watte hirande he ko yaltata koye ceguineji mabɓe ɗi ko hemɓe pipinɗo ɓe mbaɗa hirande ene hawni ceerno tesko ɗon ko kalmi ko ne hawni hirande ɓattina yimɓe ñaama ha kaara taw ko yalti koye ceguineji debbo o bottari ndi yalti koye ceguineji gorko o e doole mum to caggal leydi walla gonɗo e nder leydi mum walla gonɗo e nder wuuro mum walla gonɗo e nder galle mum goto fof ko ɗanniɗo ɗannungal wona yaltude leydi mum tan ɗannungal ne wona e gonɗo e wuuro mum sabu wonɓe wuuro mumen so pini ndewata koye wuuro ngo ko wayno saari hande ndulmaji Saydou Moussa Saydou Sarr jogui ko moto mum so fini dewata koye wuuro he ko technicien ko to banggue kala fannuji so to banggue courant to banggue bricole goɗɗum Amadou Dahir so fini dewata koye wuuro he ko soudeur Moussid Al Husseini Kane so fini ko maçon dawat tinɗo foof ko wayno Amadou Dia en so fini ko karoleji dawata koye karole mumen tinɗo o ko ɗanniɗo so fini yalti galle mum koko dawi dawowo guese one kadi ko dawɗo ko ɗanniɗo goto fof ko yiɗi addude waɗa e barme galle mum hono an goɗɗo caggal leydi dañita aɗa e barme ni kamɓene ko noon moni fof ko ɗanniɗo heeɗi ɗo a joomum ni yaha dawa soya arta wasa yoɓede walla liggo ha tampa artane tampi deeƴa hayso bottari deftama ɗon ko ñal saabu ko mine barayagal ñallata ko peelde ñallata ko pusde gurwetaji so arti arda e temedde joyyi temedde nayyi temedde jeegom so yetti tawata kadi taaƴi ha laaɓi lapportan ardene termusel ndiyam glace wo yara ha reedu heewa anda hayso bottari ɓerdam ñamata sabu ko tampere te joomum noon woordi ñande kala so waɗani ɗum ñamata debbo mum ñamata ɓikkon mum ñamata kalami ɗo ko oɗon gandi o yalti wuuro mum yeehi wuuro wongo koma baali e beyi ndendine caggal wuuro ha heewa nde duppita ora mbaalu fof so lewru ma yeɓata ko nogas
woni sardi gaynako sardi puɗal ha mutal ko ladde ñande kala ala samedi ala dimanche so lewru maayi ko yeɓete ko an sa tottama tan a wayat seeɗa cet kono o ndetawno ko ɗannide so heeɓi ɗum hen o holtata hen o sodata fof somo hoota joom suudu makko e jinnaɓe makko ko hen o ittata gude en goɗɗum en caabuni hawo yettoroɓe woni fof ko ɗanniɗo hen o ko taccuɗo keeri ɗanni woɗɗoyi a yii bitig ma nana usto dépense ma nana ɓeydo e kala saaha aɗa ɓeydo ɓoyde ladde aɗa ɗacci sukaɓe ma e suddiɓe ma dañal nana usto ɓesgu ari dépense ɓeydima lomtotoɗo ballowo ala taw ɗo aɗa sohli conseil aɗa sohli neɗɗo pinɗo ƴoƴƴo bawɗo rokkudema conseil hol codol ngol poɗɗa wadde joni joni ha dattoɗa hirande ma ha dattoɗa dépense maɗa saabu sa dattaki dépense ma tan gonɗa koye yande Mamadou Ba Asnde Balla mi salminima jatigam Yawunde cité verte kam wiyanno sa dañi boutique so tawi boutique o yeeyata luwas mum par jour on boutique ka janoyowo tan boutique o yoɓata ko 50 ujunere par ñalawma on mbiyatnomi par lewru walla o yoɓata ko 60 ujunere par lewru walla o yoɓata ko ujunnaje 20 par lewru so tawi a yeeyata 50 ujunere par lewru on boutique ko janowo tan boutique mo yeeyata luwas mum par ñalawma on wona boutique ta balne jeere aɗa dawa tan aɗa daña ko jeeyɗa kala hakkunde bottari ma tan e hirande ma haaɗi ko dañƴa aɗa somto ko haɗata koye yobde luwas ma leydi ndi gonɗa ndi aɗa ñaama aɗa yara aɗa yoɓa luwas so ɗum gasi ko heddoto ko ala no foti sa wi aɗa nelda ko neldata ko fere ko neldata ɗum ko ɓuuri hewde ɗum woni jiya wona yimɓe jooɗo lebbi tati lebbi nayyi neldata lewru nayi ɓuuri ndu nelda seeɗa woni hen ne jooɗo hitande neldata wiye kaari de ɗannima artata neldata est ce que fene gurdam musɗam o wuuri gurdam bonɗam musɗam o wuuri ladde on ne kadi hol feere nde waɗante satti ha satti ko dañata ko ɓurtata kaɗa jooɗi e leydi janandi tan aɗa yoɓa lempo duuɓi ɗiɗi kala aɗa change carte séjour aɗa yoɓa agrément ji patenteji tuyelera kafar ɓowɗi naggam aɗa wona leydi aɗa jooɗi e bitikel walla tabel walla nokku walla ɗum ɗo henna ko dañata ko timminta sarɗi ma woni suudu ma ndu ko joɓata ko ñamde ma guppol ma safara ma gueɗe ma lempoji ma sa yaltini ko heddoto ko sa wi aɗa nelda cuuɗi mon fere o mbimami fere o ɓuuri hewde ko neldata ko ɗum tagui kala neldugol ma arata ko retard an aɗa sohli conseil neɗɗo mo ganduɗa ko pinɗo pinanɗo laabi ay mi haalama hunde wotere politique ko jiiɗa ko jogui ko lawol politique won andu politique ko ɓen ɗor politique won anduɓe politique janggui ɗum ha keeɓi diplôme uji ha kaɓɓi so jooɗima aɓe gandi sa rewi ngol lawol tan a foolat ɓen ne gooti wona mi finnita mi woni politicien mboɗo luuka mboɗo wawi haalde gaare mami waɗan mon ni mami ƴagan mon mami yaltina mon ɗum ala koye politique jogui ko laawol mum wonɗo ndewata tan alay saago ɗo ndewata ɗo a dañoyat neɗɗo ne dañal mum woni koye jungo mum min to gomiɗo somi yiiti conseiller am bawɗo rokkudemi conseil jiiɗanɗomi wawde firandemi laawol joni mi wonta milliardaire joni mi wonta multimilliardaire ko noonne kadi o neɗɗo mo kalami one so dañi conseiller laaɓɗorede joom yiyande wotere o rokkata on
waɗa affaire yalta e caɗele. inde Allah ɓamtare lekki ɓayre mawde lekki dañal ko neɗɗo ko yiyande nden yiyande no mbimi on ehe mon yimɓe wonata gratuité kono kala jiɗɗo conseil sa jokkodiram mami rokke conseil mi ala halis mi ala autoji mi ala galleji mi ala haydara kono mboɗa andi mboɗa jogui yiyande somi rokkima nden yiyande a waɗa rossir ɗum mboɗa andi ɗum kadi mboɗa andi ko Allah loowi ɗum e am kono wonata gratuit wonata tan mboɗo yi conseil ma aɗa yaha ala mbiyata anda jewdi ndari ndi joguiɗen ndi hande so tawi hande o a naate jolofo ko corti saretaji temedde par jour jiyata ɗe jaaha jalta koɗorɗi men ene kaɓɓi sartaji bamɗi ne mbaɗi hen matlaji men ene geggini sukaɓe men ne ndewe jawdi ne jaaha so wonti conseiller normal jomumen gona tan yidde abbade aadaji babiraɓe men e mamiraɓe men ene weeli ɗumen eggude kala hitande jaa sukaɓe janggata rewɓe hankkadi nande jawdi tan ne jaa conseil goto ene wawi ɓe mbawi rokkede conseil e nder hitande wotere ɓe gonta multimilliardaire uji ɓe maha galleji mabɓe ɓe jogo autoji mabɓe ɓe jangguina ɓiɓɓe mabɓe ɓe gona laaɓɓe yontaɓe siwlisɓe ɓurɓe yodde yaaduɓe e jamanu itta yaware no wayani jomum jooɗade balɗe lootaki saabu ndiyam ala ɓiɓɓe lottako hay goto lottako saabu dewɗen tan koye huuɗo e durgol eɗen jaaha andum ko souffrance dewɗen tan koye daabeje ɗe en ñamata en jarata wona kosa mum heewani tew mum hankkadi en ñamata en guurani hen gurdam moƴƴam ɗam Allah wima somi rokkima oɗo nema yewtiram nema yo nema o feeñema jaɓɓa nema Allah o mbaɗa ɗum less heddo aɗa lebto aɗa sufra ɗum ɗo kala ko mankude yiyande ko hunde moƴƴere ɗum woni conseiller ɓeɗo kala ɓe kaali aɓe cohli oɗo puɗɗiɗo dañde kañum ne o fuɗɗima dañde bitig ma nani a nottama a fuɗɗima dañde place ma jeere nani a nottama a fuɗɗima dañde business ma téléphone aji nani a nottama a fuɗɗima dañde kala ko mbawɗa wadde so ceernago mum ko wawi wonde foof a fuɗɗima dañde an hono aɗa sohli conseiller saabu ɗo puɗɗiɗa dañde ɗo wonko poɗɗa wadde ha ɗum watta dañde taw wona e dañal ma ngal ɗo demude puɗɗiti udditade seeɗɗo ene ara ɗo wonko poɗɗa wadde ha ɗum watta dañde taw wona an e dañal ma ngal dañata joni ngal ɗum watta dañde an aɗa jokki dañde ko dañata ko watta dañde banggue goɗɗo ha ɗum watta dañde taw aɗa jokki dañde ko jokkuɗa dañde ko kala ñande darti dañde taw ɗuma ne jokki dañde sabu heewi hanki waɗanoɓe taaɓe seeɗa taw ko dabotoɓe walla wileɓe walla juppoɓe walla tefankoɓe walla woɗɓe walla goɗɗum ɓe heewi sifaji taaɓo seeɗa adda ha heewa galle ne weeli ñeeñɓe ñagotoɓe ne keewi galle ne ñaame ne yare ene weeli sabu aɗa daña ko dañata ko e nder haqqille ma ɗum ɗo bonata gasata min ko yeeso tan paami sabu hollum aɗa hooli dowuji ɗi aɗa hooli haaloɓe aɗa hooli konnguɗi payɗi ɗi aɗa hooli dañal ngal a waɗani goɗɗum ko ene daña an ka aɗa daña tan allahu akbar hiya ha ɓooya aɗa ndesa gooto ndesa ɗiɗo ndesa tato aɗa tedda barme ma ne ɓeydo aɗa tedda yiya ha ɓooya natta hay wawde sodande hoorema faɗo sabu hankkadi no dañƴa kala koye galle faati sabu woni joomen galleji hannde no goodi sa yi holno joom wari sodde wutti anda holno joom wari sodde faɗo anda ñanden min Abdoulaye Zakaria an ko musidɗam no feewi mi salminima
amin jooɗi ha ɓoyi mi togara anga holle mbaɗe sodde paɗe min ganda holle mbaɗe sodde paɗe ala joom galle he sotta faɗo joom galle ala joom dépasse mo ala doole o sa wi holle waɗa sodde wutte e faɗo wanda saabu ɗum natti wonde priorité wonde priorité kadi ko sukaɓe e barme o hade ma yettade ɗon noon ƴeew ko ene wawa addude dañal gongal taw wona an dañal ma garwal joni saabu nduɗo ɓundu kala ñen natti sebde ndiyam taw ka jogui ɓulli goɗɗi jonnona heewi hanki yontaɓe rendo men hande hay ñamminde koye men mbawa heewi hanki wiyeteɓe ko yontaɓe galleji ɗi beeli galleji ɗi beeli jomne daña miijaki hankadi ni koɓe mbiyata ko tan mi anda ko ɗalɗo nangguɗo nding gooɓe nding mi anda haydara ko konngu tan payɗi ne goodi woni konnguɗi payɗi ne goodi soɗi batti nadde nofuru maɗa cikkata hay to banggue asmane yuli an ɗum a faalaka ɗum yettotako maɗa ya ha ɓooyno hunde waɗa paaf daro sabu no gandi ɓuuri yawde darade fof ko dabo walla condi walla goɗɗum huɓɓa ha ɓooyta waɗa paaf ƴiwonde siltala ene nanni noon ndungu ari ndungu silti huuɗo yoori joni ladde nde gasa ha laaɓa hay toɓɓere jippata koye asmane en hay waadere cos mi wayi kala nde rulde ma toɓi ɗamina ko nde siltore so nde silti noon yahata mofti ndiye diƴƴi ha heewi taw ñagoyta ko ndiyam de walla taw heɓata hokkere dey ilam ari ha heewi ha galleji pusi gese jooli ɗo e lebbi ɗiɗi a yiyata hay toɓɓere maayo ngo yaha hora wonta jawdi sen yara ko caɗele yimɓe so jiilo ndiyam ko caɗele ni neɗɗo o wayi Allah ne udditanma demal ƴiwonde wonay toɓde ɗo nde toɓɓata ɗo ndiyam ne ara moftu fewnu ƴeew goɗɗum ko ene adda ko ene dañña sabu so tawi ndungu silti duttoɗa e ko daññoɗa puɗɗiɗo dañde kañumne wona tan ya yonte yare ko fayi walla goɗɗum e goɗɗum ƴeew ko puɗɗiɗa dañde ko beele wona gueɗe puɗɗotoɗe kañumne dañande hoore mum tawɗen ka ɗurniɗo walla ka palkisiɗo walla ka baɗɗo banggue a haaju ma ala hen jokka haaju ma kala nde ngal ɗo demal uddi tawa jakata ko toɓɓere yanje eɗen jinno ɓeydade hen ha ɓuura ɗo kono eɗen kaɗa ɗo tan eɗen mbiya e hey men yimɓe tinnoɗen woto jejjiten jaatigee men nde ɗannotoɗa garɗa Dakar walla garɗa Bamako walla garɗa Nouakchott walla garɗa Banjul walla garɗa Bissau so jiiɗa limta ɗo sabu ɓuuri wawde heɗade men ko hakkude Guinée Bissau Guinée Conakry leydi Gambie leydi Mali leydi Mauritanie Sénégal eɗen keewi ɗo hen no yimɓe hettotoɓe en jamma e ñalawma ɗum tagi en jii sen limti Bamako en limtat Bissau sen limti Conakry en limtat Banjul sen limti Banjul en limtat Nouakchott sen limti Nouakchott en limtat Dakar neɗɗo woto yejjin jaatigueɓe mum nde puɗɗiɗa ɗannade aɗa arta ala haydara kamɓe jaɓɓotoma aéroport ɓe gandinma jeere nde ɓe dusma ha garas ƴetta oto jaaha ha cuuɗi moon saɗa iwa toon aɗa arta kadi ɓe gadduma ha galle nden a anda laabi a anda haydara yaha ganda pettaɓe neɗɗo yo rento poti jaatigue mum saabu wonnoɓe jaatigueɓe ɓen ko moƴƴinɓe hayso tawi ɓiɓɓe ɓe ene nanguiri aroɓe henna ko wacce beesen gona yimɓe finɓe jiiɗa ɓen ɗum waɗat tan saabu hay guure men woni sukaɓe ne goodi jiiɗa yiide koɗo cikkata so koɗo ari ñande ɓe karata ɗum ne woodi ɗum noon neɗɗo ɗo woni kala yo tinno e jaatigue mum kala kadi neɗɗo mennoɗo waɗandema moƴƴere tinno e mum aɗa ɗanno e lawol a ari Benin walla Togo walla banggue goɗɗo a jippima neɗɗo o ñamminima o yarnima o wallinima siftor woto jinmo abadan a ari Burkina Faso a tawi ɗon wonɓe ɗon ɓe carsanima taballone ha heewi ɓe jangguinima ɗemgal ngal ko ni wiyete ni yeyirte woto yejjitɓe abadan ko yeruji a ari Dakar a jangguinama siras no waɗirte woto yejjid jangguinɗomo o
ɗo mbawɗa wonde kala siftormo so tawi gonɗa ko Europe walla Amérique walla Asie walla Afrique on gujjitanno ɗoma ngal demal o laaɓɗo ma reedu o fin suba goto kanko waɗa ko mbaɗanɗamo. kala neɗɗo mennoɗo moƴƴan ndema siftormo e saaha goto wooda annen ko mbaɗanɗamo. kala neɗɗo mo meɗɗa ñamande mbuuɗu sa wujju sa janfimo sabu en gandi ladde heewi janfaji guila to bitikaji ɗi ñamale ɗe halisaji ɗi foof kala mo mennoɗa hen janfade hande Allah udditima seeɗa yeb so joomum ne wuuri bisimilla, so joomum wuurani ɓesgu mum ne wuuri jinna e mum waɗan ɗumen so Allah ne lubruma kay so Allah ne lubruma waɗan jomumen. kono kala neɗɗo ne meɗɗa nadde Europe garɗa jippe kon laakon aɗa tampi walla garɗa aɗa tampi jomum jaɓɓima wanma e nokku mum no fotiri kala ha dañƴa nokku goɗɗo jaaɗa woto jinmo. a ari aɗa liggoro kayitaji janani ha woodi ha dañoyi woto jid o. kala meɗɗo wonde jaatigui ma kala neɗɗo bismi meɗɗo bismadema kala neɗɗo meɗɗo walludema e visa meɗɗo walludema e hunde ha dañƴa hunde woto jid on abadan. kala neɗɗo meɗɗo waɗandema moƴƴere woto jid kono ko ɓuuri hewde aduna kala meɗɗo wadde moƴƴere kañum hande watta gaño. kala meɗɗa wallude ha woni ha dañi so dañi tan fettete ƴeewa woɗɓe waɗɗumen sehilaɓe wedde maɗa natta yidde yiidema. neɗɗo ko ingrat neɗɗo ne hulɓini yimma jibinma beddoɗa ɗum jungo ɗum woni Allah wi en Allah ne andi en no feewi de. Allah wi heemon woto beddoɗe yimɓe woto beddoɗe jinnamon juuɗe woto ufnoɗoɓe ɗum ne boni ko hunde ɓurde bonde. sa yi Allah wi en ni ko ni mbaɗen ufniɗo yummum ufni bamum o hay sa rokkimo ngeloba ufnotoma o ufnotoma tan. ɗum noon tinnodiren no moƴƴi kala meɗɗo waɗandema moƴƴere rutto e mum sa debbo mum sa gorko mum Allah addima e leydi an debbo neɗɗo jaɓɓimama bismimama andinima leydi andinima laaɓal andinima gueɗe jaa hanana sehilaɓe waɗi petta ɗum goppa ɗum. so moƴƴo jokko e makko so bonɗo nanguirmo maslaha kam o meeɗi waɗandema moƴƴere. neɗɗo bonɗo e hoore mum wonɗo waɗata moƴƴere nanguirmo saabu nden moƴƴere sabu won demal ngal udditanoma wonko andinoma wonko waɗannoma aɗa andi ɗum hay so waɗi bonande a andi o waɗi bonande rentomo kono moƴƴere nde waɗi nde kam teddinmo hen. ɗum noon moni kala yo tinno heptina ko meeɗi waɗanede mboɗo yetta mboɗo duwono kala mennoɗo waɗandeme moƴƴere kala neɗɗo mennoɗo waɗandeme moƴƴere meeɗi neldimi mbuuɗu walla neldimi hunde walla bismi kam walla teddinimi walla waɗanimi walla yiɗimi walla mi yejjita e mboɗo duwo yo Allah moƴƴane kala ɗo gonɗa. kala min mi waɗande moƴƴere koto Allah yo Allah yeb ɓeyda. kala neɗɗo meɗɗo waddimi ko fewani so wujjanam yo so janfimi so takkam so waɗimi ko fewani kala ko wawi wonde mi yaafi mi yarli minne kala ko mbawmi wadde neɗɗo e gueɗe ɗe pewani guila to ladde ha e cuuɗi ha e nokkuji foof mbeɗa ñaagui yaafuya. salli ala Muhammad. so buuɗalirmede feeri feeñi fe jayɓatake musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallan en.